منانا نني ينبيهن الحمد لله رب العالمين وفي تيرنا متجاني وفي دوان دي ندو حالتكم أندي ندو حالتكم سوچنري وفي كم كنا دي وأندي وتيرنا تيرنا متجاني تيرنا وفي غندل مكو مكو غل وفي كدون وني غندل مكو kala ko nandi tawa koye makko jeeya kanko koye mum o jeeya so tawi a wirini keɗiɗo fof ene andi ko kalɗa sahaji wadde hunde jumla keɗiɗo joom haqqille ene wawi nande hen ko ɓuri o wiinde waɗa tafsir keɗiɗo joom haqqille faamowo sahaji tawa a joofi tan o faama hen ko ɓuri sa yañino o wi enen ɓeeɗo kam to neɗɗo joofanima en tan o wi eɗen paami kanko e kala ko nandi e kala ko woni kanko kanko woni ɗum kanko omo woni ɗum kamɓe nandi so innama tan a innidi hen ɓen fof ha yetti ko foti yettade to o wino ceerno meɗen Hadj Mahamadou Ibnu Saïd radiallahu taala anhu nde yeehi o wi kanko omo yaara e duuɓi 29 nden hitande o wi ceerno nde wonni Dakar o wi ko kanko e makko gartiɗi kanko e ceerno gartiɗi Madina o wi ɓe jetti ko hade futuro yonde seede futuro juula ɓe gatiro sal ceerno mawɗo ɗo o noddi ɗon Baba Saydou ceerno Baba Saydou Hammad o wi kamɓe tato o haalanimo wonde ɗum ɗo waɗi Dakar o wi maɓe ummo ɗon e jamma he ɓe garta o janti ɗum Baba Saydou omo jooɗi Baba Saydou ala ko fawi hen so wona wiide alhamdulillahi rabbil alamina min o haalaninomi ñande mi yiyanimo fof koye juuɗe ma gonammi ɗum noon hesɗitinam almudagalam o wi omo jooɗi o hesɗitina Baba Saydou nde Baba Saydou gayni o wi minnene kayni mi andino ɗum hesɗitanam almudagalam o hesɗitanimo o wi o anda so won gadiɗo Baba Saydou ɗum o anda ɗum o wi omo andi tan kam o wi ko kanko e ceerno ummodi Dakar haɓe jetti Madina tan haɓe jetti Madina ala mo gollodiri ɗum nde ɓe jetti ndene Baba Saydou adi gollodirde caggal ɗum e tingol makko ko kanko rewi hen o wi wona ɗum noon ko yinno haalde ɗum ko daɗɗuɗi o wi ko jogori fawde hen ko ɗum o yinno haalde o wi kono saɗa haala hunde noon a rokkan ɗum ɗo fawoto haadaña tiidde haadaña tiidde o wi hay sinno ko huɓere mahata alay saw kam mbaɗa fondation
ɗum dañano darori o wi ko yiɗi haalde ko o wi koko ceerno Seeх haali ɗo ko almudagal ngal o wi no Allah longidiri ceerno e yeeso ceerno Amadou Baro wiide woni haaju muɗum ko duwanede ɓe gona almuɓe ceerno o wi nde ceerno mawɗo yehi nde ha golle golla ha gasi yimɓe ene ngara du'aw hedde yontere walla balɗe 10 ɓurata ɗon o wi ceerno Tidiani noddimo e tasma ko kiiɗɗo o noddimo toon kamɓe tan ɗiɗo hay goto goɗɗo tawaka omo yaaray duuɓi 29 o wimo jinmi wiidema o wi tawi noon o namnimomo yoga e gueɗe hakkude makko e ceerno o haalanimo o wi jinmi wiidema kala ko ganduɗa ko min jeeyi mi rendani ɗum e goɗɗo mi yamirima waɗi hen ko welma foof tawi tan ko jawdam min jeeyi aɗa andi mi rendani e goɗɗo mi yamirima waɗi hen kala ko welma hay sinno mi tinani